يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي كفنا وويلا يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي كفنا وويلا الله تجيجو أبرني daha jaga kahonoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique nayo jengame jamajibi so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feñayi windere fen jayiɓatake bindaɗo dewo bir 15 mboy hitande ujunade nogase jeegom ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe annabi wodowinde alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndew ɗum najila zabora limata qur'ana en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha qur'ana dawangam wodom en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala yalfama adama hileki musidɓe tedduɓe taweteɓe jokoli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama alhamdulillah yo Allah ɓeydan en jaam dandama hande ko alet 15 lewru mars 2026 eɗen gone yewtere men tarikh annabi nuhu alayhi salam eɗen jaada e musidɗo men guiɗo men sehil men ɓineni men ceerno Khalid Abdoullahi Sy eɗen jettirɗum Allah subhanahu wa taala nde Allah rokken coftal e sembe e yajede e cellal kala subaka wawde jooɗade no addana men ko ene duusira men ko ene aalto ɓerɗe meɗen walla kene forla ɓerɗe men faade Allah subhanahu wa taala e nde tawno ken soggaɓe soggi en ko ɓuuri heewde waɗi pergitte seyɗani ko joom guinol wawi ɓernde so wona on tabiɗɗo ñiiɓɗo ɗo jomiraɗo kala mo ala ngal tabital ñiibgol tigui rigui omo yahay ɓartude omo yahata e mum yo Allah dandu en e bone seyɗane o gañƴo bammin adama jeeyi sababu ha jippina e leydi caɗele souffrance bonni galleji naati hakkude yiɗodirɓe bonni seeki enɗam bonni cehilagal addi sikki sakka firti hoolare eggini kala ko wonno taw haydara wonano ala ko woni sowona seyɗane yo Allah dandu en hen heewi haɓɓe taw ko rendinaɓe heewi haɓɓe ha ceerti taw ko rendinaɓe tagui haaldude kadiri haqqillagal moƴƴi en keeɓi hanki noddandu ndun noddandu yimɓe ɗiɗo yaadiɓe sehilaɓe ɓe kaaɓi duuɓi ɗiɗi aɓe tikkodiri aɓe ndentodiri moni kala ne renti goɗɗo o taw ala ko waɗi ɗum so wona koɓe rendinaɓe teni oya wiyani oga wiyani oya wiyani oga wiyani koɓe rendinaɓe seyɗineji yimɓe seyɗineji ɓe naata hakkude yimɓe ɓe ɓen seyɗineji naata hakkude dewgal naata hakkude yiɗodirɓe
naata hakkunde yaadoɓe naata hakkunde moƴƴuɓe mi wi en won moƴƴuɓe heewɓe bonnaɓe ha mbatta bonɓe taw ko moƴƴuɓe won bonɓe heewɓe makkiya jonna ha yooɗi mbatta moƴƴuɓe taw ko bonɓe goni ɗon ɓen bonnata rendo ngo mbaɗaɓe hoolare taw kamɓe bonnata nde pertata guiɗe taw ɗum ma kala yakkima saabu eɗen jaawi gonɗinde bonande tawa yiyani way tan gonɗo joni neɗɗo arema wimo o Sar Abdoulaye Sar o ko bonɗo o mbiɗa andimo o mbiɗo de kaari gorgol walla o weeɗi waɗi ɗum o waɗi ɗum naggam walla o waɗi naggam tan nana ɗum tan jalta em ha laaɓa taw on ko seyɗani bonno woni ɗon taw on ko seyɗani ma anda ko seyɗani gonɗo e bonnude woni ɗon tan gonɗinamo tan jaaɓa puttina guite guddita nofuru ma guddita hunuko ma yidde tan ƴewde mbete ko haali ko gonga a tawat ko gonga saabu neɗɗo timmani hankkadi lardata kam tan ko laarde ustare a yiyata kam jamais mboɗo timmi so mboɗo haala timmata so mboɗo yaaha timmata so mboɗo jala timmata so mboɗo haalda e goɗɗo timmata holɗum hankkadi par ce que an ɓerde ma koko usta ɗo am ɗo mi timmata ɗo maɗo kono so tawi neɗɗo wima Sar Abdoulaye Sar o ko moƴƴo laaɓɗo reedu ñamminowo jontaɗo baɗo ni kalde jiiɗa kam hayso mboɗo ooñi hayso mboɗo ko fewani an hakkadi ko yitere timmal ngal lardata kam ɗum jeeyi sababu noon yimɓeɓe goppe ustude yimɓe goppen ustude yimɓe goppen mortude hakkude yimɓe goppen jaggude moƴƴuɓe mbatten ɗumen bonɓe goppen jaggude bonɓe mbatten ɓe moƴƴuɓe e yeeso moƴƴuɓe ha ɓen bonɓe ɓe gusta moƴƴuɓe mostuɓe moƴƴuɓe guste bonɓe ɓe mbaɗe dow nde perten guite taw ko bonanno boni ɗum ne bonni dewle ɗe ne fusi galleji ɗi ne fusi endam ɗam ne seeki ha seeki aada ɗaccin ɗum ha laaɓa wona moƴƴere ɗin seyɗeneji yimɓe aɓenayi nder men ɓen goni sohinoɓe e nder ɓerɗe yimɓe ɓen goni sohinoɓe fi suduri nasi yo Allah dandu en ceer pinen paamen perten ganden kala ko ene bonna laabi men faade Allah nden to ɗen mormortoɓe ne keewi bonnoɓe ne keewi jamfotoɓe ne keewi araɓe ne pentiri koyemen ha jooɗi ene bonnanma laawol Allah ngol ɗoyɗa e dow mum rento yo Allah won ballo ceerno Haali Abdoulaye Sy mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwaw mi duwanimama mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah calmina bandiraɓe ɓe garane jewte meɗen Seydi Sy وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار مسلمتي ماما ميولتني ماما إنياغني ماما الله مجرد إنياغيما الله تنغندا فوف يو جام الله كسال مم اندين كمم ونما إن جتي الله نفيوي إن جولي أنو لا دمكو صلى الله عليه وسلم en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde kala en gardini eɗen calminali teddude urde jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗam ɗo gurdam Seydi Sar en ñaguima Allah yo Allah ɓoynu duusa mabɓe e meɗen en calmini ceerno men Alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en calminimo no feewi en ñaguimamo duwaw en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko wadda hen cellal ko noon calminirɗen kaw Khalil en calminimo no feewi kankone en ñaganimomo Allah cellal e kisal ko ɗon calmimi guiƴam ceerno Abdoulaye Khalid Seydi Mbaye en calmini ceerno Mahmoudou en ñaguimomo du'aw en ceerata ñagademo du'aw en ceerata e salmindemo en ceerata e yettude Allah jetten jinnaɓe jettenmo en kastata e haalde haala makko en kastata e haalde haala makko eɗen cofta e haalde haala makko yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere yo Allah yommo moƴƴere en calmini sokhna Aminata Guiro en calminimo ha to Paris kono en calmini dental yummum sukaɓe kala rewɓe dariɓe lan ene jaadi hunde e worɓe yo Allah yoɓon moƴƴere taw ala ko woni darde mon so wona almuɓɓe yo nguur yo laaɓ yo cellu yo kaar
yo jangu mbaba yo Allah yobon moƴƴere onon kala tawane ardingal dental sohna Aminata Guissé toon to Bosiyat yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ko ɗon calminɗen funere makko Fama Diaguel taw ko bani men debbo dariɗo cuusɗo juulɗo timmuɗo yo Allah yoɓe moƴƴere Fama Diallo kadi ko noon debbo juulɗo en calminimo Hawwa Sall en calminimo no feewi o ko hen jeeya debbo moƴƴo dariɗo moƴƴo taweteɗo to Maqama ko ɗon calminɗen musidɗo ma sohna Hawwa mi salmini Mariame De Aissata Abdallah Ndiaye mi salminima Aissata Diop mi salminima en jindiri ñanden pari yo Allah yoɓe moƴƴere Ibrahima Seydou Kane mi salminima Guiɗo Maymuna Sow to Lewe mi salminima Aissata Younus mi salminima Fatimata Siré Ñang ko mawnam mi salminima ha to Wuro Sidi mi salmini bandiraɓe toon foof yo Allah yoɓe moƴƴere Aminata Siré Ndiaye toon to Poosi mi salminima Oumar Sarr to Lyon kono taweteɗo hande to Sénégal mi salminima ko ɗon calminimi sohna Zeynabou bandiraɗo debbo nelnaɗo mo yo Allah yoɓmo moƴƴere nelal ngal yettimo o jarama Younus Saw to 18e Paris mi salminima nawtatemo ko ha to Ndendori jaatigam sehilam giɗam mi salminima no feewi Abbas Niang mi salminima jaadiɗam mi salminima funeram no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere mi salmini madame no feewi mi salmini Hamidou Kane jettinanakam mo calminade inchallahu taala en calmini ceerno Mamadou An to Cherzi ceerno Ahmad Tidiane Diath mi salminima Amadou Dia jam mi salminima no feewi Mamoudou Kane mi salminima Mama Kayya mi salminima Mansour Ly ane galle ma kala mi salmini on Gawsu mi salminima ceerno Ahmad Tidiane Tall mi salminima mi salmini sohnajo Fama Dia ceerno Ahmadou Dia ko mi salmini sohna Binta Seydi Sy Hawa Hamidou mi salminima mawdira guelam ko ɗon calminmi kadi sohna Fadimata Hamidou mi salmini Astel An ɗon ɗo Mbourɗo mi salmini Baba Alassane Niane ceerno Ahmadou ceerno Mamadou ceerno Seydi Sy haɗo Chersi ɗo mi salminima Hammadi Jara ko mawɗo men moƴƴo en calminima ɗo Chersi ɗo kono Mali Thiam eskeyma Seydi Thiam mi salminima no feewi mi salmini Hawa Ousmane mi salmini Aminata Ba to Babal Seydi Sarr ɗum noon ko ɗo kanneten calminaɗi ɗi mi artirema konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sarr a jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere min calmitimama minen kala ɓe ndewɗa e inde mumen ɓe pop e dow ɗemde mabɓe mi salmitima ko noonne kadi onon heeɗiɓe kala minne kadi mi salmini on e dow inde mon e jettore mon e guure mon pop e dow ɗemgal ceerno Haly Abdoulaye Sy salmitima on alhamdulillah so wiyama Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée e diaspora o kala tan mo nani inde mo nani kala naatiɗo fof naatiɗo alhamdulillah yo Allah yeɗen ɓuural gongal hengal yo Allah yeɗen ɓuure gonde e qissa annabi Nuhu mo gonɗen e dow mum o eɗen jetti Allah noon eɗen juuli annabi o sallallahu alaihi wasallam eɗen belti no feewi sabu so tawi wonti kala ñalawma aɗa heeɓa ojoji tikkuɓe ne tikkiti won tikkuɓe ha ganci tikkere nde ha wontide ɓe mawni kinare en keeɓi hen heɓata ko janki won tikkere yandi tan ha joomumen koyemen ni nimsini holko saabini tikki kono wonti ko mawni kinare mi artata e ma a artata e am ɗum woni orgueil ɗum woni kongu e dow hollum aɗa bonna dewe ma Allah bonna korka ma bonna juuluma bonna hakkude ma e Allah sabu hakkude ma e Allah koko uddi ha laaɓi tikkere ko balɗe tati tawde waɗi dalil so ɗi balɗe tati a bonni gueɗe ma fof ha laaɓi joni noon aɗa duwo aɗa wiya amin aɗa momo ayeji aɗa momo leɗɗe aɗa dicco aɗa sakko aɗa itta haalisma aɗa hoora aɗa juula aɗa warto ɗum ɗo pop aɗa tikkodiri e neɗɗo tikkere bolle puyɗe aɗa bonna golle ma kala ndisam sa anduno no bonnirta golle ma ɗe ni sa anduno no tampirta e dewal Allah ni
sa anduno no mbaɗa ɗo Allah ɗo ni an tikkuɗo aɗa tikkidira e bolle puyɗe wona haydara wallahi ruttoto jaara caggal kono alhamdulillah won tikkuɓe hanki tikkodiri ha heewi won tikkunoɓe tikkiti hanki ha heewi ko yettude Allah tikkana neɗɗo tikkere nde yaha yimɓe kaala ha gacca goppa on gonon ɗon ha tikkere nde ni natta wadde jariñ woni natta wadde fayida hankkadi onon koye mon to gonno ɗo natti wadde fayida on natti hay teskede yimɓe natti hay teskade on e tikkere moɗon heddo mawnikinaɗe mi ardata ko artude makko min so artani mi artata e makko iske aɗum sa anduno adade salminde neɗɗo no wawi wadde ɓuural sa anduno salmitade neɗɗo no wawi wadde ɓuural sa anduno neɗɗo tooñma duttoɗa deccuɗa mbiya kaari yaafomi oh allahu akbar on ñalawma daraji ma e martaba ma e garat ma no montirta faade Allah woni hulɓinade way kono militaire yaha guerre wara direct président ndiya leydi ɗon e ɗon no heɓirta garat ni an ko noon garat ma ɓurdata ɗon neɗɗo tooñma tikkodiron duttoɗa ngara mbiya kaari yaafomi yarlo min tooñma kaari ma mi yaafomi yarlo allahu akbar on ñalawma an hankkadi an alhamdulillah gasi yo Allah won ballo ceer en calmini galle Duballewi kala galle kan hanɓe ceerno Hamidou Kane mi salminima kono kadi ɗon ɗo cankon ɓoggel ɗo en calmini galle ceerno Idi Anna Kane ceerno Idi mi salmini mi jurimama on jeeyi sernaɓam jangguini men Qur'anul Karim en calmini ceerno Ahmadou Athie to cankon ɓoggel ɗo o ene jeeya e jangguinde mi Al-Qur'anul Karim mi duwanima jinnamon moƴƴuɓe yaaɓe ɓe en calmini ceerno Ousmane Ba to Ndulmaji Demɓe o windinimi Ba mi salmini mi jurimama en calmini galle ceerno Alpha Djibril Kane o ko ceernam jangguini kam moƴƴo laaɓɗo reedu dokkuɗomi fayida en calmini ceerno Mahamoudou Thioune to ɓokki Sabbundu ko ceernam o jangguini kam en calmini ceerno Ahmad Dedoy de ɗo Sinthiane ɗo o ko ceernam en calmini ceerno Moussa Thiam to Ƴella o ko ceernam en calmini ceerno Yahya Talla to Hunare o ko ceernam en calmini ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumbour Alpha o rokkimi kala a jarama Seydou Ly yo Allah heɓe moƴƴere mi salmini galle o e dendagal almuɓe ɓe kawrunomi e nguen nangue 1993 ha 1999 mi salmini on mi juurima on hay goto mi accani ceerno Haali Abdoullahi Sy annabi Nuhu e galle mum koye ɓesgu annabi Nuhu gonɗen Sam jibini ken tolno e ɓiɓɓe joyo en gari ha to Irama bisimilla maɗa ceerno Haalidou wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu mi salmitimama Seydi Sall mi weltanimama no feewi kisal Allah e nden ko mum yowone ma en jetti Allah no feewi Allah gartirɗo en ɗo joni wawde jokkude yewtere nde gownoɗen wadde ko faati e jewte annabaɓe meɗen tawa eɗen tolni e yewtere annabi Nuhu e galle muɗum Allah baɗanɗo en ni o en jetti on ɗon Allah Seydi Sall a jarama no feewi to mbiɗa ɗo kadi ko ɗon tigui jarannoɗen koye ɓesguji jaltunoɗi e annabi Nuhu gonɗen e haalde no ɓe peccori hay sunna ne metti famde aɗa andi gonnoɗen koye ɓesgu ɓi annabi Nuhu biyeteɗo Sam en mbi o jibini ɓiɓɓe joyo ɓen ɓiɓɓe joyo noon ko yalti e mabɓe ko ɗum gonnoɗen e haalde en limtino ha garɗen to Iram ɗo Iram yalti koye ɓi Sam biyeteɗo Hashim taw on ɗon Sam jibini ɗum ko annabi Nuhu ɓe mbi leñol biyetegol aadi koye makko yalti leñol aadi noon ko annabi Huudu nelano e mabɓe leñol biyetegol Samud koye makko yalti ngol leñol ko annabi Salihu nelano e mabɓe leñol biyetegol Shamliha koye makko yalti woddira Allah noon
ko ɓeeɗo jalti e oɗo iram mo ganduɗa jibin ɗum ko hashim mo ganduɗa ko ɓi sam mo ganduɗa ko ɓi annabi nuhu alayhi salam. joni noon kanko sam o ɓeeɗo fof koye makko jalti. kanko sam o wuuri ko duuɓi 600. o wuuri ko 600. kono kanko haade makko mayde taw o huuli mayde. kanko oɗo sam haade makko mayde taw o huuli mayde. sibi annabi nuhu ñaaguinoma Allah woto war sam ha sam hoore mum ñaago mayde ha tampa tan ha yiɗa mayde. annabi nuhu ñaaguinoma ɗum jomiraɗo. e on saaha noon kanko samde o mawni o dañi duuɓi 600. o wawa hay dillude. o mawni ha o wawa dillude. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. Paske ko ɓe juutanno balɗe duuɓi ujunere duuɓi 600 duuɓi 680. allahu akbar. yo Allah dandu en naywude ha donken dillude. yo Allah dandu en wuurde ha kaaɓen hewɓe on duwotoni ya wuur ha kaaɓa. yo Allah dandu en hen. yo Allah dandu neɗɗo o wuurde ha haaɓa. kadi neɗɗo so tawi aɗa woni e moƴƴere tan saɗa woni e moƴƴere ka moƴƴo juddema balɗe ne wonde cellal ko moƴƴere diine. kono so tawi gonɗa koye bonande diine ma moƴƴani jaɓɓal ma moƴƴani haala ma moƴƴani ko mbatta ko moƴƴani ko mbajorɗa ko moƴƴani juddema balɗe nde jeeya koye halkude jeeya koye bonnude jeeya koye tardiniɓe faade diine. neɗɗo pop o duwnirte tan koye sifa gurdam makko. somo jogui jaɓɓal moƴƴal eɗen ji o somo ɗo en kulani somo ardi enen kulani haala makko sen kiɗima fewna en ten sen jimo tan ko Allah jiyeten sen jimo tan ko Allah ciftorten duwoɗen yo ɓoyɗo tawnude cellal beele seyɗane wasa dañde men gueɗal. kono o sen jimo tan ko seyɗane mijoɗen ko iblis tan mijoɗen ko aduna tan mijoɗen ko yaade tan e bonde mijoɗen ko wadde gueɗe bonɗe tan mijoɗen en ngala gartam faade Allah ndentoɗen o duwoɗen yo Allah ittu yo Allah ittu ko seyɗane gonɗo e makko oto bonnude golle men. yo Allah reen suura hisna. kono kadi yo Allah rokken mayde yonde. kono kadi yo Allah suur en ha ɗo mayde arata ɗo. yo Allah suur en ha ɗo mayde arata ɗo. kono kadi lootoɓe mayɓe adotoɓe mayɓe yiyoɓe mayɗo cuure ɗum kala no jiɗon mayɗo woto kalte koy. o ŋaaɓi hunuko en o moosi en yeeso ngo wayini yeeso jalbi en o wayini nemi lortam woni o way deƴƴu koy. kala ko jiiɗa e mayɗo deƴƴu sona taw hulɓinima watti tampindema ƴeewa khalifajo mo ganduɗa mo koliɗa jettoɗa kalna ɗum beele an daña hen aafiya gasi ko ni tan koydi fodde. a jarama seydi Sy en calmini neni men Hajja Binta Wonni. seydi de min nawtuma ha to siiwi debbo moƴƴo laaɓɗo reedu e dow indema en calmini dental dembuɓe kala. siɗen kal dembuɓe tan to dendira men dande ɗeɓata ko yaade saabu yettodam nde rokkata kam fayida haalde yettode mabɓe nde. en calmini dental dembuɓe kala hakkude Mali e Sénégal haɗo ɓe goni kala. mi salmini dulo bambaɗo e dow indema kono kadi mi salmini dendagal Malinaɓe pop e Sénégal naɓe pop e diaspora o kala e dow indema an nene Hajja Binta de. en calmini galle ceerno Madani Tall kono en calmini galle ceerno Makki Muntaga Tall en calmini galle ceerno Saydou Nourou Tall en calmini duɗal Bunnouru e dow indema Seydi de. en calmini Binta de Tokarama debbo moƴƴo laaɓɗo reedu wonno koto Zouwayrat hande tawete to Nouadhibou. mi salminima ane joom galle ma e ɓeskuma kala. kono en calmini Diye Cubbu en calmini Amadou Ndiaye Hajja Gullal ɓe kala en tawe e fedde yiɗɗo Sar Abdoulaye Sarr to Mauritanie ha toon to Nouadhibou. ceerno Haali Abdoulaye Sy sa mawni ha wawa dillu ko ñaagui Allah. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr kisal Allah e nden ko mum yowanema. en calmini
ceerno Mamadou An en calmini mawni men Dede Hawwa moƴƴo mo Allah moƴƴini o en calmini sohna Fadimatu Hamidou Sy to wawi wonde fof kisal Allah nden ko mu yowani makko e on saaha kanko oɗo Sam nden o mawni o ronkiti hay dillude o wawa haydara o ñaagui Allah nde Allah waratamo e on saaha Allah jaggi fittanu makko o maayi o ubba e wuro wiyetego Nuwa ko bange hedde nokku biyeteɗo Hawran ko toon o wirnoya kanko oɗo département o ko Hawran wiyete nokku mo ubba o wuro ngo wiyete ko Nuwa ko ɗon ubba caggal ɗum annabi Nuhu o wuuri caggal ɗufano nde gasi konguɗi kewɗi gaɗi hen woni konguɗi pamɗinni gurdam makko caggal nde ilam ɗufan gasi woni biɗi ko 60 kono noon ko ɓuri labde ko wuuri caggal ɗufan ko duuɓi 200 nde o yalte laane hende Allah yamirimo Allah wallimo o hajjoyi nde o nelete nde noon konguɗi kewɗi ngari hen no foti duuɓi o jogi kono ene jiccina o jogino ko duuɓi 500 duuɓi 250 ɗum jiccinama konguɗi kewɗi noon ngari hen kono noon won konguɗi ɓiiɗi nde o nelete mo jogui duuɓi 400 golne kadi ne yaaji o ñiiɓi e yimɓe makko mo noddaɓe fewde e Allah duuɓi ujunere mankuɗi duuɓi 50 duuɓi 900 e duuɓi 50 annabi Nuhu ene nodda yimɓe mum fewde e Allah kono yimɓe ɓe jaɓani sa ƴeewi Allah ne hulɓini Allah ne hawni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallama gurdam makko fof ko duuɓi 60 e duuɓi 3 kono ƴeew ko notimo ko annabi Nuhu duuɓi 900 e duuɓi 50 ƴeew ko notimo ko 60 Allah ko joom kawis ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalid Abdoulaye Sy Allah ko joom kawis Allah mo wondi kala malama Allah mo jingani malama kono kadi Allah mo waɗi barke ɗemgal mum haala yimɓe nana malama ɓenne kadi ɗin noppi ɗi Allah nannata haala jaɓat ɗinne kadi ko malaɗi fulɓe noon kaali gayni ɓe mbi hoore malade walla hollum ɓe mbi ko noppi malaɗi puɗata koye hoore malade somi jumani le noon fulɓe mbiyata pular ko Qur'an ne haala de noppi malaɗi puɗata koye hoore moƴƴere eyi min yejjiti pular no wiyata konngol ngol wona korka noon yejjitinimi nelaɗo min Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam ko duuɓi 63 no mbiɗani o wuuri nelal makko fof so rendi ko duuɓi 23 o wuuri duuɓi 50 nelal ari duuɓi 23 o haali yimɓe kala no timo annabi Nuhu duuɓi 109 duuɓi 50 ene nodda ne fiye ene nodda fiye ha ifñe ha wedde caggal wuro nottimo tan ko 60 neɗɗo 60 neɗɗo 90 gorko 90 debbo nelaɗo min Muhammadin sallallah alih wa sallam ko duuɓi 23 noddi hande ne yaaray milliarduji 2 e ko fawi neɗɗo jaɓɗo Allah e nder aduna o alhamdulillah en kalante o jinneji wonko Allah rokki annabi men sallallahu alayhi wa sallam kadi wonko Allah rokki enenne tawaɓe leñol annabi sallallahu alayhi wa sallam poɗɗen ko wartade tinnoɗen ɓeydoɗen tinnade ganden en jaaɓi Allah de kono nami jaaɓi Allah tan wonko belani mi jaaɓi Allah sernaɓe sahani mbiya sa wirdi astahfirullah wala wi naggam a maytanat aljanna ala koy ne waɗi sarɗi yataw ka pewɗo
yaro ka moƴƴuɗo yaro ka moƴƴinɗo yaro ñamata jawdi janandi a fiyata yimɓe a jamfotako a dabrata a ñohata a yennata a wonta seyɗani aɗa morta e dewle janani aɗa morta e galle janani aɗa woni nafigue ɗum hay sa rokkama wirdu ha mayi a yiyata pundini en tinnoto no moƴƴi Allah wallen a jarama seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini sokhna Houleye Amadou Sall to Gawol en calmini Haby Amadou Yaye en calmini sokhna Aminata Molel Thioub en calmini musidɗo men Oumar Waddou to Silla Jongto ɗo Silla Jongto ɗon en calmini ceerno Samba Sy ha to Libreville Gabo kono en calmini ceerno Ahmadou Dia ha to Dial tawete to États-Unis de Amérique mi salmini bani debbo tedduɗo sokhna Aissatou Amadou Dia ha to Mbour ceerno Khali Abdoulaye Sy mo Allah walli alhamdulillah Nuhu duuɓi 1950 ene nela e leñol makko jaabakimo yonti mayde makko holko are makko ko Annabi Nuhu Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini mawɗo meɗen moƴƴo Samba Gange e galle mum en calmini ceerno Baya e galle mum mawɗo men Sharif Mbodj e galle mum mawɗo men Baba Sina Sanar e galle mum mawɗo men Baba Dawda e galle mum bani men debbo Sira Gako e galle mum kamɓe fof en calmini e hoddira Allah e bawɗe mum Seydi Sarr ko ɗum ɗo woni ko nela e yimɓe makko duuɓi 900 e duuɓi 50 no Allah habiriri en e nder Qur'anil Karim nden noon gurdam makko hankadin koko timmi kanko Annabi Nuhu ko Allah hokkunomo yo wuur e aduna nde timmi tan Allah nele makko malakul mawti woni malayika biyeteɗo Azrail o Azrail ari tawimo galle makko Azrail wimo assalamu alayka ya nabiyallah kisal Allah yo wonema e hima annabi Allah o jaapi Azrail o wi wa alayka assalam annene ken yo kisal wonema man ant holi an a hulbini kam seeɗe a dillini ɓernam de holi an ane salminago ma holi an salminago ma hulbini ɓernam de on wimo ana malakul maut ko min woni malayika mayde ji'tuka li aqbidu ruhik mi ari e maɗa ngam mi tama fittanuma falamma sami'a nuhu dhalik nden noon nuhu nani kan haala yeeso makko wayli kanko Annabi Nuhu ɗemngal makko kali yoronki haalde kanko Annabi Nuhu ɗum waɗi malayika mayde o wimo ma hadal jaza ngol kulol ko woni ko ƴenƴotoɗa nde ƴenƴere ko firti ya Nuhu e hema Nuhu alam tashba' min ad-dunya wa anta atwala an-nasi umran mbete an kam a harani aduna o hankadin an de an ɓuuri yimɓe ɓe judde gurdam a harani aduna ha joni ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar aduna weeɓani harde aduna weeɓani harde adi e neɗɗo dañi duuɓi 60 taw kalde fini jogui porseji e aduna adi e neɗɗo dañi duuɓi 100 aduna kalde o fini omo daña porseji e aduna adi e neɗɗo yaha ha ronkita kono kalde o fini omo jogui porseji ɗi yiɗi wadde e aduna firti ko fiɓani mayde firti ko waɗani ko mayowo taw
kalne jiiɗama omo jogui projet ji gurdam kono wala projet mayde. Projet mayde noon ko hulde Allah, projet mayde ko jabde Allah, projet mayde ko wadde gueɗe battiniɗe leydi ndi kene hanma mayde. Hande woni gure ne goodi jarata ndiyam jaaha mbaɗa toon woydu. Wondude Qur'ana hande ne goodi cooda ton maaro pukka ɗon. Won hande leyɗele walla won gure ne goodi hande beele ɓe daña ordonnance uji ɓe cafro ko pone cooda leɗɗe nawa toon. Hande wawi hadde mayde tan ko baɗal moƴƴal ngal mbaɗɗa walla ɓiɗɗo moƴƴo mo ɗaccuɗa walla golle moƴƴe ɗe mbaɗɗa. Eske ka haal kalde malakul mawti malika mayde wima assalamu aleykum ɓanduma moƴƴat baro moƴƴat ɓandu sene maya moƴƴat saabu wonki sene yalta a moƴƴat so wonki yalti a fukkoto a natti wonde haydara ko tew tan ko tew jogoɗo faade leydi. On neɗɗo ko dañi sakan tikkodire a anda goyowoma a anda ñamowo ñande mayde ma a anda garowo duwawo ñande mayde ma a anda cancowo sukunuma a anda an lotowoma a anda kasnowoma a anda juulowoma a anda gullotoɗoma a anda hay dara. En calmini dendagal bandiraɓe fof kono kadi en duwanima dendagal mayiraɓe kala en duwanima dendagal fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr to cuuɗi men Semme ha tenti noon ñañɓe Semme en duwanima dañƴo Dawouda Kassé ko heccanke o yalti aduna hanki o wira ɗon ɗo Hunare ɗo en duwanima Hajja Mabo Dori woni Hajja Mariata Demba Kassé en duwanima Sokhna Houray Demba Kassé kono en duwanima mawɗo Mamadou Demba Kassé kono en duwanima Sokhna Diary Kassé kono kadi en duwanima Sokhna Kumba Kassé en duwanima dendagal enɗam Baba Furdu kala en duwanima dendagal enɗam hakkude Hunare e Semme kala ñeñɓe Semme kala e ñeñɓe kala duwanama yo Allah yurmomo yaafoma nanam aljanna. En calmini Aissata Samba Gueye to Casamance en calmini Sokhna Fama Aliou Ndiaye kono kadi Maymouna Mbaye Abdoulaye Sarr Buuɗi Ndiaye ɓe kala ne tawi e fedde yiɗi Sar Abdoulaye Sarr ha toon to Mauritanie Nouadhibou e gardugol Sokhna Maymouna Thioub ceerno Haali Abdoulaye Sy aduna weeɓani harde malika mayde o wini annabi Nuhu ko annabi Nuhu jaabimo ceerno Haalid. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ko mo woni ma. En calmini Moussa Ba gonɗo to Paris 18e nawtatamo ko ha ɓundu. En calmini Younous Saw ɓe goɗɗodiran no feewi Siraji Ndom mi salminima ha to Madina Kounas. Seydi Sarr ko ni o waddi e malakul mawti kanko annabi Nuhu malika mayde o wimo mbete a harani aduna gandumi a ɓuuri yimɓe gurdam no feewi a jeeɗa koye ɓurɓe judde gurdam e tagore ko wiyete neɗɗo ko a foti harde aduna mbete a harani aduna. Nuhu heɓɓiti wi min de mi tawi aduna ko galle nama wajattu duniya daran laha babani dakhaltu min ahdihima wa kharajtu min al akhar. Mi tawi aduna waɗi ko dame ɗiɗi min annabi Nuhu aduna mi tawi ɗum ko galle mo ganduɗa waɗi ko dame ɗiɗi mi natiri ngal ɗo damal aduna mi yaltiri ngal to damal. Mi tawi aduna waɗi ko galle o waɗi ko damuɗi ɗiɗi a natirat ngal ɗo tan jaltira ngal to ko noon tawɗumi aduna.
min nene mi naatiri ngal ɗo damal ngal ganduɗa ene naatire mi yaltiri ngal ngal ganduɗa ene yaltire aduna ko galle goto ɗo yimɓe hewɓe ne poti wattude ɗo hakkille aduna firti ko wirtugo a wirtoto tan ɓenna aɗa andi kala ñande pinɗa neɗɗo kala nde fini won koye taɓade to taɓotoɗo omo ɓeydo woɗɗude aduna omo ɓeydo woɗɗude aduna omo ɓeydo ɓattade lahara sibi ko taɓoto ko pele ɗe koko lima ko foti taɓade aduna kala ñande o fini o taaɓima ko fonno taɓade ko ene lime ha timma so timmi gasi o ɓenni neɗɗo fof neɗɗo aduna nene caggal makko omono rumto aduna ñande fof omo hucci lakara to hucci lakara ɗo omo taaɓo omo ɓeydo ɓattade lakara omo ɓeydo woddude aduna Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. ceerno Khalidou ñande kala neɗɗo ne yiɗa janngo yo ar ñande kala neɗɗo ne yiɗa janngo yo ar tene kala ñalawma garɗo balɗe ma gustima balɗe ma ko limade pele ma ko limade ñamɗe ma ko limade jaram ma koko lima tene kala ñalawma garɗo a ustima so wona ko ɓeydiɗa faade Allah ɗum noon korka hikka tawima an keɗiɗo o korka 2026 tawima a teskima korka 2025 nde korka maayi tan a rutte beelade duttoɗa e nafigagal duttoɗa e jikkuma bonɗo duttoɗa e gueɗe ɗe pewani korka ari hikka tinno soko maayi ko riccinnoma e gueɗe moƴƴani ko ɗum kaɓotoɗa wata ruttade hen neɗɗo yo ƴeew ɓeydade ɓayri goɗɗa ko ustade ƴeew ɓeydade ɓattade Allah mbasa ɓeydade ustade e duuɓi aɗa ɓatto jeygue neɗɗo yo rento ɗum de aduna ɗo jibinoɗa ɗo ka jaafaɗo hakkillifeɗa sa hellifiyama ha miira ka jaafaɗo sa yettima won duuɓi hankkadi ha ƴoƴi ŋer rento no fewi aɗa ɓeydo ɓattade soit ko Allah soit ko seyɗade ceerno Khalil jarama no annabi Nuhu wini ko noon aduna ko demi ɗiɗi natira ngal jaltira ngal ƴeewa ɗo garɗa ɗo ngal demal way fadde ko ɗon jaltuɗa de ƴeewa ɗo paaɗa to ngal demal kadi way fadde eske yo Allah dandu en ceerno Khalil Abdoulaye Sy a jarama en calmini sokhna Ummou Kalsoum sokhna Salamata Ly sokhna Hawwa Ly sokhna Ramatullahi Sall mi salmini joom galle ma Samba Bacca en calmini sokhna Hadja Dieng mi nawtuma to Wocci ɓe kala ene tawi dental ɓe sal Abdoulaye Sarr ha toon to Mauritanie ha toon to Nouadhibou en calmini nonne kadi sokhna Fayel joom galle ma min calmini no fewi sokhna Aissata Gadji min calmini joom galle ma min calmini en ɗam foof en calmini dendagal taweteɗen pop kono en calmini sokhna Maymuna Thioub e dendagal taweteɓe e nder diŋnal ngal kala hay goto en ɗaccani ceerno Khalil Abdoulaye Sy aɗa heppa janggo ko arata kala ñalawma garɗo balɗe ma ne ɓeydo ustade ko jukkuɗa ɗon mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi ñaganimama Allah moƴƴere kisal Allah e nden ko mum yo won e ma mi salmini galle meɗen o foof salmini jinnaɗo men o mi salmini jinnaɓe men ɓe foof mi salmini miñiraɓe mi salmini mawniraɓe toon to dulumaji hay goto en goppani kamɓe pop en calminiɓe en ñaaguima Allah yo Allah hebbina mabɓe ndenka barke annabi sallllahu alayhi wa sallam e on ɗon saaha ko mbiɗen joni ko hade min jokkude yewtere nde neɗɗo woni koye taɓade ne yaaha neɗɗo ne foti andude ɗum
ko poɗɗa taɓade e aduna noon koko lima pele koyɗe ma ɗe tuggi koye aduna ko taɓanɗe taw noon taɓanɗe ɗe kucci ko direct laakara kala ñande pinɗa gonɗa koye taɓade aɗa hucci to taaɓe ɗe payto kono a famani cikkata koye aduna gonɗa cikkata ko taɓorɗa ko paɗa koye aduna a fayani aduna paɗa ko laakara waɗi taaɓe ma ɗe aɗa taaɓo subaka fof aɗa ɓeydo rumtade aduna aɗa ɓeydo ɓattade laakara ha taaɓe ɗe so gasi tan kawrata koye gaska maɗa ɗum waɗi sababu neɗɗo no foti tinnade neɗɗo no foti rentade neɗɗo no foti andude ɗeɗo gueɗe o anda gaska nana asa yeeso makko haɗi mo nadde e makka tan ko yettade gaska ka te kadi ko toon o hucci ko toon o fayi kadi o wawa salade kadi ko alay sago toon noon to gaska to golle ko gollata ga ko kala mo nawrani ko ñaami ñamata kala mo nawrani foftere tawata ɗum foftere kala ko naworɗa tan ko ɗum sa nawi jam ko noon sa nawi ko wona jam ko noon waɗi la budda neɗɗo watta e ɗeɗo gueɗe hakkille so wona ɗum tan fewani ɗum waɗi no Allah tagiri neɗɗo ni ko hunde hawnide neɗɗo fof mo jiiɗa e aduna omo jogui tereji ɗiɗi neɗɗo fof mo jiiɗa e aduna omo jogui tereji ɗiɗi tere moma hani hoore makko e oɗo aduna so immima ɗo o hooti to jeeya to ko ɗon o hoɗata ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle a jarama ceerno Haali Abdoulaye Sy sa nani mi heeɓi alterat mi teriti mi hooti leydam kala lebbi tati mboɗo heeɓa jobdam ko ligginoɗo e nokku hayɓe alterat mo teritani heɓani alterat o kay alana ɗum haydara ko ni tan foti ko wiyete laakara ko golle ma tan ñammintuma toon aljana ne heewi rewɓe en ne waɗi nanngam en ne waɗi bel ko weli e weli en ko liggey ma rokkanma ɗum so liggey ma rokkanima ɗum ala ko rokkanma ɗum noon bandamen o punten koye men liggoɗen liggeyaji moƴƴi nden toɗen lorondirde aduna lor aduna noon wona tan tikkodirde de wona tan ñohre nde wona hasidagal tan rento bonnude koddiɗo ma rento lorde koddiɗo ma gila to duusuji ɗi noon jaaha duus tan mbaɗa tan ko mbaɗɗa watta hen ndiyam jalta ɗacca ɗon ko lorde garowo so yi ɗum tan so ronki fewnitaɗa a lorimo te a leptimo te ɗum Allah yiɗa ɗum Allah yaforako ɗum sa yeehi tarodde kala ko mbaɗɗa toon ittu no tawiɗan laaɓi ni laɓɓinir noon kala no tawiɗa tarude laaɓi laɓɓinir noon keɓa e galle piya musique aji ma kala yimɓe deeje taw ɓe jiiɗa aɓe gañi haalde woto yumma tikkude woto bamma tikkude kono ɓe cuusa kono ɓe jiiɗa jogoɗa hakkille ustude won sukaɓe nana e galle ko boyeje bewnaɓe to banggue yimmumen sa wi ustu tan ƴe foftin min won waɗanɓe musique aji meeɗa haalde ɗum wona needi aɗa bonna golle ma moƴƴe aɗa bonna jikku ma moƴƴe guste volume aji moon ndentoɗen lorondirde e nder galleji ɗi a jogui jawdi e guertoɗe rento bonnude walla kalde pinɗa ñagoɗa yafuya ganda ɗum ne wawi bonnude golle ma ha laaɓa wonko cikkata ɗum ɗo ko bolle puyɗe taw ko ɗum janggo jogori bolokindema ayi sa ƴetti kayre a nannoyi visa wonko cikkata ɗum koko waɗa ignore ɗum ɗo ala probléme sa ittimo guel toɓɓel haɗama dañde visa won kayit won société mo jiiɗata liggoyade pewna kayitaji ma jaaha ha jettoɗa
won gueɗel gootel ngel ngannduɗaa ngel ɗo maaɗo ko bolle puyɗe kono ɗo maɓɓe ɗo ngel haɗanma ɓennude tawa waɗi toɓɓe ɓurɗe wadde fayida ɗe fof haa heddi toɓɓel tokosel ngel ɗum noon aɗa jogii baali a jogii be a jogii guertowal a jogii volumaji walla a jogii taarowal nanngam ngara bonna ɗo hen huunde bonnana neɗɗo walla kaɗa neɗɗo hen dañde jaam joni joni Allah wanma bloqué keeda bange heewɓe nan ɗo ko yowaɓe sosoɓe heewɓe nan ɗo ko yowaɓe yo Allah dandu en heen ceerno Haly Abdoulaye Sy a jarama en calmini banimen debbo tedduɗo sokhna Hawwa Gaye sokhna Hawwa Gayda sokhna Hawwa Gayda debbo julɗo moƴƴo laaɓɗo reedu tawete to Nouakchott dewowo Allah giwnoɗo école mo jangguinta ene rewoya Allah ɗo wowi rewde Allah tawi ɗon ne uddi naati e galle goɗɗo mo meeɗa naatde tawi ɗon leɗɗe tati nde o yi leɗɗe tati ɗe dari aɗe jooɗi o miiji ko yimɓe tato teni min meeɗa haaldude min meeɗa yindirde min meeɗa jokkodirde teni duuɓi kitali omo nana en o miiji ki lekki ko Sar Abdoulaye Sarr ki lekki ko Haly Abdoulaye Sy ki lekki ko Haly Abouba joom galle o wi Haly Abouba ko yala hen on ko denɗam o wi ha o wi malama hande mi dañi jokkodirmi e mabɓe ko yettude Allah alhamdulillah ka moƴƴo laaɓɗo reedu julɗo tabiɗɗo yo Allah reene rentuma e ɓesgu ma yo Allah suure surduma e ɓesgu ma yo Allah yiɗe yo Allah teddine yo Allah innire lekki mawki mbatki fayida mbakki jungi to aljanna illiyina ha wiye Hawwa Gayda nan ɗo innira lekki aljanna ya rabbal alamin en calmini sokhna Oumou Ñalel min nawtuma to Jowol min calmini nene e baba kala min calmini dendagal mawne en e dendagal miñe en e dendagal ɓe jiɗɗa kala ha toon to Nouakchott ceerno Haly Abdoulaye Sy tereji ɗiɗi tere aduna tere lakara holɗin tereji no ɗi mbayi Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi aɗa andi hen sahaji ko Allah duñata neɗɗo e haalde wona gueɗe kono kadi tawata gueɗe ɗe ko kimmude haalde ko kimmude nande ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wallita neɗɗo o aɗa andi neɗɗo mbiɗen ne jogui tereji ɗiɗi kala neɗɗo noon so julɗo so kefeɗo Allah nde tagi aljanna nde ko kala neɗɗo jogorɗo wonde neɗɗo e aduna he inde makko windama to kala neɗɗo jogorɗo wonde neɗɗo e aduna he inde makko windama e janggue kala neɗɗo inde makko nana aljanna inde makko nana jeygol ko jogui ko tereji ɗiɗi so tawi o woni e aduna he omo golla o gollata tan koko moƴƴi ɓay ko omono jogui tere Sénégal walla omono jogui tere to wawi wonde foof omono jogui tere Thiès omo maha tere o omona ladde ga so mahi on galle ha gasi galle mo mahani o ko tere ɓolo wonde on ko leydi ɓoliri so ummima ga o fayi ko galle mo mahi o ɗum waɗi so neɗɗo ne waɗa ko moƴƴi ko ɗum tan woni golle makko o mahi galle aljanna o so ummima ga tan ko direct galle aljanna kono ma o nawe ha to jeygol to aha a soodino tere armin kolluma o holle galle jeygol o wiya ɗan ndeɗo inde o wi ɗum de ko indam windaɗo ɓe mbiya ko tere ma wonno kono a mahani oɗo tere armin kolloyma tere mo manoɗa o ɓe nawamo galle makko aljanna ɓe kollamo galle mo mahi o ɓe mbiya bisimilla ko ɗo koɗata sibi ko ɗo maɗa so tawi noon o waɗat tan koko boni o mona maha galle makko a jeygol so mayi maw nawe ha to nder aljanna taw o holle tere makko o wiya aha ɗum ɗo de ko tere ayi inde windade ɗo de o wi ɗum de ko indam ɓe mbiya aha ko inde ma windaɗo ko tere ma malgré wona ɗo maɗa armi kolloyma to maɗa to neɗɗo hoɗata koɗo mahi ɓe nawmo galle makko jeygue ɓe kollamo galle mo mahi o
ɓe bismomo e on galle mbiye bisimilla ko ɗo woni galle ma sibi ko ɗo maɗa ko ɗo koɗata neɗɗo ko ni wayi wa hadaynahu najdayn ɗum noon yo Allah won ballo yo Allah dandu en e bone ko boni kala tinnoɗen no moƴƴi banda men tinnoɗen ma hen galleji men aljanna tinnoɗen dañen codi moƴƴi tinnoɗen balliten janggoɓe alquranil karim kala wuro kala wuro kala wuro kala wuro yo tinno watta defde barmeji maaro so ñiiri so haako so lacciri ko wawi wonde pop dokken sukaɓe almuɓe ballen kadi alyatimeɓe wonɓe e guure ɓe ballen no ɓe jangguiri ballen kadi pelle dariɗe ene balla sukaɓe almuɓe ballen kadi fedde yumma almuɓe yo saro yo lay yo yaac hakkude Mauritanie Sénégal Mali Gambie Guinée kala wuro yo catal fedde yumma almuɓe dara ɗon taw worɓe ɓe ne mbaɗa hen haalisaji rewɓe ne ndefa ene ñammina ne balla alquranil karim darnen pelle moƴƴe kala ɗo yimɓe bonnirɓe goni kala ɗo yimɓe haɓɓe goni kala ɗo tikkuɓe goni darɗen balliteɓe haɓe peewa taw en jettiyaki laamu toppiɗen donuji moƴƴi taw en jettiyaki laamu toppiɗen dewle ɗe moƴƴa ceeren ceerigu moƴƴu taw en jahani hato laamu taw en bonodirani gonden gondigu moƴƴu taw en lorondirani taw loranimi loranima enen pop ken mayiɓe haalaɓe eɗen ɗo de hikka eɗen belti eɗen kaala mo wuuri hol jogoɗo tawete allahu alam allahu alam mo wuuri hol jogoɗo tawete ko Allah andi en calmini Moustapha Kane en calmini Baba Seydou Keneme Moustapha Keneme e Baba Seydou Keneme ha to Nioro Tugondorangaɓe ene tawi nder leydi Mali Nioro ɗon calminɗen Abdoulaye Ndiaye hatton to Guinée Conakry min nawtuma ha to Nioro en calmini ceerno Zakaria Samba Dia ha to Beker jokkodiral Weltare TV en calmini mawniraɗo tedduɗo en calmini Ɓooye Niang neniraɗo tedduɗo min nawtuma to Guijilon ɗon calminen sokhna Bandel Silla mi salmini nene no feewi mi salmini galle o foof mi salmini Cheikh Abdoul Silla almami o mi salmini joom wuuro mi salmini dendagal bandiraɓe somananaɓe kala en calmini sokhna Bandel Diak ɗon ɗo Dondu min calmini min juurimama kono en calmini sokhna Hawa Konté Dialal Mesalal Daringal kono kadi en calmini dendagal groupe Ya Nabi Kala e gardugol ceerno Ousmane Ly moƴƴo laaɓɗo reeto gando alhamdulillah itti fulɓe yewede noon no feewi yo Allah reene surma e hisnuma bi jahi nabil wara en calmini ceerno Idrissa Ly to Birom Ndigi min calmini min juurimama sokhna Aissata Belli Sy mi yettiniral maɗa hande ceerno Khalida Musalima no feewi o tawte ka heydi kanko e joom galle makko kala en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen kono en calmini ceerno Hammadi Guet gorko mo wuuro Bulel gorko moƴƴo laaɓɗo reedo yo Allah reene surma hisnuma ceerno Khalid Abdoulaye Sy koye annabi Nuhu gonɗen ko Malika mayde o totti annabi Nuhu Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi kisal Allah e nden ko mum yowonema a jarama annabi Nuhu kalanoɗen Malika mayde o haalde makko kaɗo haala weeɗimo kaas weeɗimo kaas caggal nde o haali kaya haala Malayka o weeɗimo kaas hokkimo kaas wimo nda yar ɗum ɗo ɗam jaram noon ko jaram aljanna o totti annabi Nuhu o wi yar e ɗam ɗo jaram hay sa yari ɗam ɗo jaram ko kulnoɗa ko ma iw ɗum waɗi o totti annabi Nuhu yari nde annabi Nuhu yari ɗam jaram ɗam o ittuno aljanna tan annabi Nuhu fukki e leydi
ko ɗon annabi nuhu rutti e jomiraɗo subhanahu wa taala. Seydi Sa, Allahu akbar, Allahu akbar. Skey, skey, skey Allah. eske yalla inala ɗum. yimo bengolle na yo dengane jamajibine de borodaminde yimo bengolle na yo dengane jamajibine de borodaminde. Salawatullahi ta'ala wa salamuhu alayhi. Wallahi, wallahi. Annabi nuhu ko ɗo heddi caggal nde yari oɗo kas ko ni Azrail ittiri fittanu makko. Falamma mata nden o maayi ɓesgu makko fof ari ɓe keblimo fa ghasaluhu wa kafanuhu wa sallu alayhi, ɓe lootimo ɓe kasnimo ɓe juulimo. Allahu akbar, Allahu akbar. ɓe gubbimo wuro ngo ganduɗa ene ɓatti e on saaha ɗo ɓe konnoɗo wuro ngo wiyete ko kurku, ko noon wuro ngo wiyete. Skey, wallahi. sara to ubbaɗo noon ene waɗi sewnde ndiyam dogore nde taƴata tuggi nden faade hande to gonɗen ɗo. oɗo woni annabi nuhu. Skey alayhi salam. senare wodani Subhanahu wa ta'ala. Allah mo ganduɗa laamu mum taƴata gasata, Wallahi lazim. on tan woni mo laamu mum gasata. senare wodani o jomiraɗo subhanahu wa taala. Subhanallah, subhanallah. Seydi Sara, annabi nuhu huuɓi Wallahi, masha ko Allah. ɗo annabi nuhu haaɗi. Skey, en dañi e makko jewte nogas e jeegom so tawi mi yanani joy, mi joy. juumani. est ce que oɗo gorko gooto e worɓe Allah tiiɗɓe dariɗo tampuɗo nodduɗo ha tampi ronki yoɗnote, kono gollani Allah fodde ko Allah muyno e mum ko. yo Allah tas en e barkeji mabɓe, yo Allah hokku en ñemtindeɓe ko heewi, Amin ya rabbal alamin. yo Allah hokku en ñemtindeɓe ko heewi, yo Allah Amin. hokku en ñemtindeɓe ko heewi. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal bayti. Skey. en mbaɗirani jewte ɗe tan yo heɗene weeli tan. Wallahi, wallahi, wallahi. mbaɗirɗen ko ha mbawen faggitade ko heewi e mabɓe, Nafa en, wallahi. ha wawa dusde en e gurdam men, ha mbawen jikkade yoga e jikkuji mabɓe, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gollude ko heewi, Wallahi. ha mbawen tugnade e mabɓe ngam ɗaccen ko heewi, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam nduɗoɗen ko heewi, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen moƴƴuɓe, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen yafotoɓe, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen jokkoɓe enɗam, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen waɗoɓe ko Allah yamiri, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen woppoɓe ko Allah haɗi, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam gonen jiyaɓe Allah timmuɓe, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam jaɓen hoddira Allah, ha mbawen tugnade e mabɓe ngam jaɓen ko Allah haali, so weeli so metti so teddi so hoyi. senare wodani Allah subhanahu wa ta'ala. Allah jarama, wona ko ƴetta fof yetto, wona ko jiɗɗa fof wona. Wallahi, wallahi. kono en jetti Allah balluɗo en ƴettude ko ƴettuɗen ko, jettinirɗen no moƴƴiri, kadi jettinɗen wona ko ƴetta fof yetto. Allah Alhamdulillah. noon walli en ƴetti qissa annabi nuhu, en jettini qissa annabi nuhu. Alhamdulillah. on Allah baɗanɗo en nde ɗo moƴƴere en jettimo,
en mbimo jarama en certata e yettude mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Seydi Sarr mi salminima salmitimama ceerno Khalil jarama ko ene noon wawi tigui ko heddi seeɗa balɗe 3 walla balɗe 4 korka wallahi ma en cuɓo mo gadduɗa qissa mum ne raɓɓiɗi seeɗa e nder ɗeɗo balɗe gaddanen rendo ngo ene gasani wonko hakkillaji men toɗɗi feewi ko noon tigui so hawre welede Allah. Allah jaaɓi inchallah. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heeɗiɓe musidɗo moon Khalid Abdoullahi Sy e funere mum ceerno Abdoullahi Sarr calmini on onon kala en gari ha ɗo qissa annabi Nuhu ko ɗo haaɗi en beltima no feewi en beltanima Allah ko Allah beltani den kono onon foof on jarnama onon julɓe tengti e hettotoɓe buuɗal yurmede yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala yo Allah yoɓon moƴƴere onon kala. ɗum noon Seydi Sarr yo Allah hokku en hawrude e janggo ene gasa wasata no Allah waɗirani en wooda ko gadduɗen walla wooda mo gadduɗen fodde mbalkon keddoroɗen e korka kon e on saaha kadi dañen ko duusi en inchallahu taala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. sabi morɗo winde otonin to gasata kala fomoro kan ɓural kole saɓuri. a jarama Seydi Sy ceerno Khalil a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ya rahmanu. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo Ndulmaji. dande welde ɗe ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly gorko mo Dumga to karalagal to ko Seydou Abouba mo luksebe gorgol. musidɗo moon Sar Abdoullahi Sarr yewtiranno koye guiɗi musidɗo mum ɗinene mum ceerno Khalid Abdoullahi Sy ketki malaki jaam yo Allah moƴƴanen ya rabbi ya rahman. Allah yedama ganyamo ganyeda ko bodo winde olifamo jidata Allah yedama ganyamo ganyeda ko bodo winde nabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo winde nabani do kamo asno yademo sana Muhammadu worodo winde Allah winde aha inde gidamodum worodo winde Allah winde inde modum inde gidamodum burdal winde den wadden juulen e burdo nafa en yen kodde jango worodo winde den wadden juulen e burdo nafa en yen kodde jango worodo winde jettoɗen godane bakan kala kala julel mo sabum woodi winde jettoɗen godane ko tagɗo kala kala julel mo sabum woodi winde holfamo jiɗata Allah yidama ganyamo ganyeɗa.